ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to cankona hombo hamaraɓe beeli nayɗi galayaɓe dancaɗi wasa kodde goriki waali makama sere kunda bafata laɓe kon waktu yoni hato korkoƴel kame baya sambula ene jeeya e gardede kabruji men hoorejo leydi Sénégal ñalawma hanki o to jamñaji waɗi ñalawma to gaɗa ko ƴellidde ko fate banggue faggudu leydi Sénégal to leydi Mauritanie hoorejo ndi holliti Mauritanie en renda sunare hakkude mum e Kowet ɗum noon ko ñalawma hanki o caggal nde yalti aduna amira mo leydi Kowet ɗum noon ko sunare balɗe tati e nder leydi Mauritanie to leydi Mali caggal nde toɗɗa hoorejo leydi kame cukko hoorejo leydi kame hoorejo jagorde hawɗa saha mo gonɗena ala taw ko gasi haydara hakkude leydi Mali kam e CEDEAO to leydi Guinée Conakry FNDC koɓe mbinoɓe mbaɗat hanki ɓe mbaɗi so jippaɗe e booli yoga e bitikaji kame jeereji kala guddi Conakry latima hanki wuuro maygo to Côte d'Ivoire miijo Foya Boigné ko ɗum tigui woni ko waɗi Alassane Dramane Ouattara gon miijo ko hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi so yidde ɗum mahde stade mawɗo no fewi mo hinde olympique on noon uddite ko tati lewru fandu woni aseɗa paaɗo to leydi Cameroun koninkoɓe ɗiɗo mbasi pittani mumen to maayo Tanga ɗum noon ne tawi kerol hakkude leydi Cameroun kam e leydi Nigéria jeeyi sababu mum ko Boko Haram to Kenya orol keñata hoorejo leydi ndi yilloyima to Paris lamorgo leydi France ene yaadi e sete timmuɗo Kowet wasi amira mum ñalawma hanki o États-Unis de Amérique jamma hanki kuccam hakkude Donald Trump kam e Joe Biden musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni jañoɗena ɓatake tintinde e ɓatake erango ummorade e ceerno Djiby ko bawɗo lasrari jabanaɗo duwaw moƴƴuɗo leɗɗe labɗo reedu mala ɗo woni newiɗo sanne ceerno Djiby so tawi on jokkodiri o waɗante liste ka o ƴeewa tigui rafi gonduɗa walla haaju joguiɗa o haalanma haala ɓaccere so tawi ko kanko jogui safara o walla kanko jogui haaju o wawi humtude ɗum o haalanma haalaɓa so tawi kadi wona kanko o jofanma lawol to poɗɗa rewde ceerno Djiby ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe cafroje jaltinoje fodde sappo e tati rafi comiɗi e nder ɓandu neɗɗo omo jogui kadi fannu goɗɗo on fannu noon ko leɗɗe cafroje fodde sappo e jeenayyi rafiji comiɗi e nder ɓandu neɗɗo ceerno Djiby ne safra rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe wonduɓe e ellaji ɗi ndewani e lawol ellaji musaji kala e rewɓe ɓe deedi tuƴƴoji eɓe deedi guttoji kala kista fibram dogam site infection ngaji kewɗi ceerno Djiby ne safra ustoraɓe gorago e jippiɓe e leeso ha worɓe ɓe ngala maniyu ɓe maniyu seeɗa ɓe maniyu mumen moƴƴani maniyu cellani kala safra ɗumen ha cella ceerno Djiby ne safra wonduɓe signere e wonduɓe e kulol e wonduɓe e jiilol e kala saaha kadi ha tengti sukaɓe rewɓe yanoɓe crise aji e kala saaha ceerno Djiby ne andina dendagal kilinaɓe makko wonde base makko mawɗo o ne tawe tigui e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to jeere nettet sa ari ha to jeere nettet ɗo so tawi a ari ha yettima ɗon sa waɗi 48 62 54 07 ma hawre ceerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 ko ceerno Alassane Sy ko mi yi ko ɗiɗo kala ko almuɓe makko tawateɗo to base makko ɗo ceerno Djiby noon kañumma jooɗaki e kala saaha ene yaaha e oɗo saaha joni omo tawe e nder leydi Mali to Nioro Mango lamorgo julɓe ko toon tawete numéro makko to leydi Mali ko 77 08 52 36 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ha joni ceerno Djiby hutorto ko numéro mum leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby noon base makko gonɗo Nouakchott kala subaka ɓe udditta ko tuggi kay subaka 9h subaka ha yetto 19h woni futuro so tawi noon ko ñande aljuma ko tuggi 9h ha yetto midi ceerno Djiby ko newiɗo no fewi kala
no dole ma poti ceerno Djiby Sy ala safara mo safrata walla haaju mo mbawɗa addude mum kene ɓuura ujunnaji ɗiɗi CFA ko namdima ene qime uggoyi ha ujunnaje jeegoma ceerno Djiby Sy so tawi kay laaɓama ka miskino Allah a ala doole omo wawi safrudema ha cella ha jiisuɗa hoorema no moƴƴi tawa hay mbuɗo namdakima ceerno Djiby Sy en wi en mbadden danɗo faade e makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari capantati silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasa kabruji men e ɗemgal pular hettiyankoɓe a yawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe soɗon jiiɗi heɓde kabruji mona tawɗon mbawi yaade toon to YouTube son tappi weltare TV walla ni weltare ɓiɓɓe fulɓe ma on ketto kabruji mona kame boɗalirmede kame foyre gendi ha yoga e gueɗe baɗanoje guila hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi ha yettiyoɗo saaha mo gonɗen kala ma on a keɓɗoma kabruji mene ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en garte ñalawma alet ɓe nudɗo henno ɗum noon wanno ko toon to lycée Lima Moulaya taw kadi ganduɗa ko jaltugol hoorejo gardiɗo taw ko fedde société suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka ɗum noon ko nde yuɓɓinno taw kadi ganduɗa ko pelle dande maayo ɗe ilamir fiila nde ɓe kolliti yiddeɓe ko yuɓɓinde ñalawma mawɗo no feewi ɓe nodda pelle rewɓe kame worɓe kala taweteɓe e nder Dakar taw kadi ganduɗa ko joɗaniɓe yimɓe mumen toon to lappola paral dande maayo ngam yidde waddeɓe ñalawma mawɗo no feewi andinde yimɓeɓe holko woni société suudu men SAS on ñalawma noon e gardugol Job Jarangela kam e sohna Issa Bala ene wondi e yaadiɓe mumen kala caggal mum noon sanga 16h30 ko nden tigui hoorejo gardiɗo suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka wawi iwde ɗon ɗo immeuble keɓe ngam yaɓande toon to lycée Limamoulahi kene wona otoji jonɗi no feewi nde ɓe jetti toon ɓe tawi toon ko dente mawɗe no feewi kam e khalifaɓe diine kam e aada kala kono ne kadi koolaɗo nelaɗo ceerno Madani Talla ene wondi e yogay khalifaɓe woɗɓe kala caggal nde udditira inde Allah subhanahu wa taala kam e duwaw e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam hocci konguɗi ɓen arɓe tawtorede kala ngam findinde yimɓeɓe e wiide yimɓeɓe oɗo saha mo gonɗen jiidana yumma jiidana baba enen kala ndenden fandare mbawen rende leyɗele men maaje men gaynaka men fitram golle men ɗum noon ko mbuɗuma mbuɗam mbuɗu goɗɗo enen kala nde goreten neɗɗo goto caggal nde goriba kalfinaɗo ngam rende compte suudu men SAS nde hocci kongola kono ne kande gayni mamma kande honorable tedduɗo mo leydi Gambi kañumne hocci toon konguɗi ko wona ɗum ko yaddiɓe woɓɓe kala kocci toon kongi Aïcha Bala kono ne kadi ene wondi e Job Jarangela kono ne kadi Cheikh Sadibou Sow hocci toon kongola caggal noon Abou Djouba nde gayni hoccude kongola dañi e nalankoɓe hocciɓe toon kongi goɗɗi caggal noon président suudu men uddi haalaka caggal nde o salmini o duwi o wasi yimɓe kalde ɓe gonata neɗɗo goto ɓe ndenda fandare kamɓe kala ɓe ƴetta bolol bolol menen ko bolol ɓamtare wasiyima yimɓe kalde codat action ngaji mumen enen kala gonen e mbadi pewala ha joni koye leydi Sénégal keddoɗena ma en garte oɗo hennan borosa subaka hande o ujunere e temedɗiɗi e capanɗe jeegomo neɗɗo woni ƴewdade oɗo hennan borosa tawani wondi hen ko capanɗe tato e jeeɗiɗo neɗɗo hen sappo e joyo ko tumanoɓe ene jokkodirno e ɓen rabanoɓe walla ɓen wonduɓe e oɗona ñawa no gasi ɗiɗo ɓe noon ko heɓɓe ñawo tan taw andaka hola rabɓe ɗumen kene wona temedere e ɗiɗo neɗɗo keeɓi cellal mumen subaka hande o koti galleji mumen yimɓe joyo koma ballite e fofandu taweteɓe e cuuɗi safara neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en garte hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ñalawma hanki o toon to Jamñaƴa ɗum noon o jooɗodima e gouvernement makko kala kono ne kadi e ɓen joguiɓe ko fate banggue secteur privé kala tawtorama ɗum noon ko yidde yuɓɓinde ñalawma micco mawgo no feewi gam ƴellidde faggudu leydi Sénégal caggal siftinden oɗo hen borosa garnoɗo windere nde kala kene wiye gollorɗe kala jatirino caggal
golla taw kadi jeyi sababu yatirde caggal ɗe ɗona gollorde ko haɓade oɗo henna ñaw diñiɗo beele kadi ñawo wawa iwde e nder nokkuji ɗi kala yimɓeɓe kala mbawa ruttade e golle ko ɗum jeyi sababu hoorejele ndi miccima kene fota wonde nogas e ɗiɗi piccala 4 milliard koppareji euro gam oɗo saaha yidde ƴellidde kala kene wiye faggudu e nder leydi ndi hoore joli ndi o haɗani ɗon tan o holliti ndema jañete kono feewi beele yimɓeɓe kala mbawa ruttade nder leyɗele mumeɗen mbawa kadi wurde ko leyɗele mumen jaltinta ko kanko hoore ndi o haɗani ɗon o arti kadi faggudu yagara e nder leydi Sénégal no feewi o arti ko fate banggue terre eɗen gandi ko train garɗo no feewi mo ummanino oɗo saha o holliti ɓoyata tan on train ma wattu lumbade yoga e leyɗe Dakar ha fayenma toon to bawallaɗi diwoje ngal leydi Sénégal o arti kadi e BRT nonne kadi ɗum ne kadi ko bisuji jogoɗi lumbade yoga e boli Dakar e tenti e baliye o holliti ɗum ɓoyata ko ɗo tan e dumuno seeɗa o holliti ɗin bisuji mbaɗi gon 150 bis kala hen bis ene nawa kene wona 150 neɗɗo ɗum noon on saha ma uste kala kene wiye car rapide e nder leydi Sénégal sifti noon karuji rapide ko karuji ɓurɗi hewde ñaw no feewi ha tenti ñawɗi no feewi ha tenti karuji rapide guila tan hitande 1990 e capanɗe jeegom ha yetti hitande 1990 joyi ɗin karuji kala ma momte ha laaɓa gam ƴellide faggudu leydi Sénégal e oɗon batu horejo leydi ndi arti ko fate banggue dawrigol gam hollidde yimɓe makko ɓe yoɓe darto no feewi wona tan wadde défendre ko nguɗi ɓen dawriyankoɓe ala kamɓe koye mabɓe yo mbat attaque no feewi gam oɗo saha laamu leydi Sénégal ene dari no feewi gam haɓade kala kene wiye yolayru kame basala yidde ƴellidde yoga e gueɗe e nder leydi ndi hoorele ndi holliti wonande laamu leydi ndiɗo henna woni laamu Makki oɗo henna mo gonɗen guila tan hitande 1990 ko waɗi ko fate banggue yolayru ko wiyete inondation ala kala laamu yewtugu wangu ɗum noon oɗo saha so tawi leydi ne golla yimɓe poti ko darade jaara e manta gollira golle ɗe kono wona tan ñingole jamma e ñalawma ene peeñi e kala bangueji ha joni koye Sénégal keddoɗena balɗe seeɗa maggala Touba toon to wuuro Touba caggal ñande altine nde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall yeehi toon ne yaadi e cuddiɗo muɗum kame sete timmuɗo no feewi ñalawma hanki talata Idrissa Seck gardiɗo landa rewmi kono ne kadi Talla Sylla gardiɗo wuuro Thiès piiɗo koyngal hakkille tan Thiès to Touba ngam mawninde Ahmadou Bamba kono ne kadi Khalifa Babacar Sall gonnoɗo maire wuuro Dakar ne yaade sohoma El Wardini woni debbo gardiɗo le saha mo gonɗen wuuro Dakar kono ne kadi Malick Gakou kamɓe kala hanki ɓe jeehi toon to wuuro Touba ngam waɗoyde ziyaruji mabɓe e siftindona maggal Touba so tawi heddima seeɗa dawriyankoɓe kala ene keewi wangoyade toon to wuuro Touba to Touba keɗana joni Serigne Saliou Thiouna ko ɓiyimɓe Thiouna o holliti mette makko no feewi ɗum noon ko caggal e nokku biyeteɗo daline tawe e nder commune mo Dara Djolof ko toon nayi makko ɗi o heɓantono ko fate banggue maggal gonno e nder ɗi nayi kene fotta wonde nogas e tati naggue wujjama hen o yeeya toon o holliri mette makko no feewi ko fate banggue renanoɓe wonan ɗiɗon mbaldiji nayya ko wona ɗum ko noon o joƴƴini kayitol laamu contrôle hay goto kono kam ma luskoji mbaɗi hen kala jaggaɗo rewne lawol ɗum noon ko toon to Dara Djolof Dakar atti hanki ɓe garti no feewi ko fate banggue caméra o mena woni debbo biyeteɗo Adja Ndiaye woni Adja Ndiaye taw ganduɗa ko caméraman caméra o men taw kadi ganduɗa ko pilmannoɗo mo policier ji mbaɗi e mum gueɗe ɗe jooɗan no feewi hanki noon ɓen caméraman uji kala koccodiri e jayndeli gam hollidde metti mumen ɓe erima jagorɗo kalfinaɗo e gueɗe nder leydi kame jacirgol laamu oɗo saha mo gonɗen nde wawata darade darde tinde langa gam oɗo saha baɗɗo ngal ɗon badala nde wawata rewnede lawola to ma en jaa toon to Tambacounda ka lene ɗiɗo hen fitinaji baɗɗi to Tambacounda taw kadi ganduɗa toon to Tamba e wiide Lobs taw kadi ganduɗa ko toon to leggal Guelel ɗum nana waɗi ko toon to leggal Guelel woni quartier Guelel ko toon tigi ɗum waɗi ko sukaɓe rewɓe ɗiɗo tokosɓe yaroɓe e duuɓi 13 woni biyeteɗo M Bari ene wawi wonde Mariame Bari walla tan mbiyen ka Bari ne wona Kardiatou Bari kono ne kadi kame M Sidibé
ɓen tigi ɗiɗo baddi ɗum noon saabi waddudeɓe ko caggal suka gorko goto jaro duuɓi 15 ko tayora tuma nde windi ɓattake gilli faade e kajja bari faade kajitu bari on ɓattake noon nde tini ɗum Mariama Sidibé ko ɗon tigi yabani galle kajitu bari en gam hollirde metti mum e yidde ƴewde hen ko leeri mbeta ɓe gondi walla ɓe gondani ko ɗon tigi haare ari hakkude mabɓe kanko kajitu bari o hocci laaɓi o dañi fiide Mariama Sidibé o ode sa on ne tawe to hôpital mo Tambacounda kanko suka debbo mo tawe e juuɗe dadiɓe ode saaha mo gonɗen eɗen mbiya tan jinnaɓe ko ɓen goni responsable ɗe hen gueɗe saabu suka debbo jaro duuɓi 13 so watti yiɗidirede ha ɓatakuji tawa ɗum ha haare ha laaɓi yalta hen wona hunde fewde no fewi towo kam hande hakkude dadiɓe kame finoɓe e legal terme sud ɗum noon ko subaka hande o caggal nde ɓe duppi ton ponoje dadiɓe ɗe gaari beddima toon lacrymogéne ha wuli jaw ɗum noon ko 4 ko fawi galle gonɗo toon koɓe yaaɓi ɓe eggu aɓe cali to Ziguinchor 150 kilo huɗo bonko ko ɗum woni ko teta teti ɗum noon ko koninkoɓe faggude nokku biteɗo seltine tawe e sara nokku biteɗo kobo kam e bignona kanko on noon jeynoɗo oɗon huɗo bonko wonno koye moto nden noon o tini duñeɓe ne ndewe makko ɗon tigui o liiɓi sakuji makko nayyi ɗi o joguino o dogi ode sa luskojine hen o fayi to banggue Kafountine ode sa mo gonɗen luskoji mawɗi enen jokki hen beele kadi o wawa yitede so yitama beele o wawa rewnede lawola commune Dikkis ɗo e Belgique ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe tan mi heɗoto. Commune Billel ɗo e Belgique welatami tan ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe. kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe on jahatto YouTube tappana weltare TV ma on keb kabaruji moɗon to leydi Mauritanie horejo leydi ndi e wiide jayde Sahara Média ɓe kolliti wonande Mauritanie ene renda sunare e leydi Koweta ɗum noon ko caggal nde yalti aduna ñalawma hanki o amir mo Koweta ɗum noon ko fuɗɗi ko hanki e hande janggo balɗe tati sunare e wiide jayde wiitede Sahara Média e yaltinde konnguli horejo leydi Mauritanie Sahara Média ɓe kolliti wonande catala daringal ngam rente boli boliya ngara e nder noksota ɓe noon mbaɗi wittoji men mawɗi walla mbaɗi ko fate banggue contrôle mangol no fewi yoga e werlaji ɗi ngala numéro ji e yoga kadi e werlaji taw ganduɗa ko weeruji ɓawlinaɗi ha yeeso siftinde on ngal ɗon kuulal ngal ñaawa ko hitande ujunnaje ɗe jeeɗiɗi saɗa ɓawlinta tan ko weeruji caggal kono wona weeruji yeeso ɓe kolliti noon ɓe nangui werlaji jonɗi no fewi ɗi ndewani lawol oɗo saha adi tawe e juuɗe dadiɓe leydi Mauritanie Al Akhbara gouvernement mo leydi Mauritanie Al Akhbara mbiyen tan gouverneur holliti oɗo saha mo gonɗen gouvernement Al Akhbar ko jayde leydi Mauritanie ɓe kolliti oɗo saha mo gonɗen e nder leydi ndi oɗo saha ko hunde heñorande no fewi ko fate banggue oɗo henna ñaw garɗo toon to leydi Mauritanie taw kadi ko yalti ɗum ko jayde Sahara Média jafuɗon vallée de Rift taw ganduɗa ko rafi biyete noon fèvre garɗo e jawdi taw kadi ganduɗa ko fate banggue gueloɗi on ñaw noon oɗo sahane teska e nder falde asaba ha fenma toon to brakna kame traja ganduɗa fuɗɗima yoɓade pittali yimɓe kene wona no gase joyi gueloɓa oɗo saaha wasi hen fittandu muɗum ɗum noon oɗo saaha ɓe kolliti hen kulhuli mawɓe mawɗi no fewi Al Akhbar gouvernement mo leydi Mauritanie holliti juugol laana ngam mbanno ko kene wona 14 neɗɗo ɗum noon waɗi koye maje kaɗe ɗe noksota ko caggal balɗe seeɗa nde laana yooli taw ko hen peƴƴirde mawde yani toon to Nouadhibou ha yimɓe nayo mbasen pittali mumen kaɗo laana ne woɗɗani noksota ka wanno kene wona 14 neɗɗo kamɓe ɓen 14 ko ɗiɗo tan goni hen majjuɓe jiitaka taw kono won laana ka woɗɗano ko ɓene feewi ko kan wawi fabade yimɓe heddiɓe kono noon gouvernement mo leydi Mauritanie artani e ko jeeyi sababu juugol kaɗon laana to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni ma en kaale Sahara Média ɓe kolliti sur sarɗiyeji nde leydi Mauritanie kamɓe ɓe kolliti ñalawma hanki o
ma wul jaw jonde taw ko lulnde dawrugol no feewi e yurnitade gueɗe dirtinnoɗe ko fata banggue faggudu ngaalu leydi ndi borjinnoɓe jeeyi laamu ɗum noon ko laamu Aziza wonno ɗum noon wonata ko ñalawma janggo go lewru octobre toon to sursarɗeji leydi Mauritanie ma wul jaw no feewi ɗum noon ko ɓen sarɗiyankoɓe tene kadi maɓe joddo e ɓen halfinaɓe suudu ñawore towndu ko fate banggue ɗereji mbuñaari taw ko dirtinaɗe e nder leydi ndi ɗum noon ko ñalawma janggo to leydi Mauritanie keddana joni ma en kaale batu baɗɗo hanki taw ko batu G5 Sahel e gardegol Maman Sampo kam e hakkude mum e ambassadeur mo Union européenne e tawtorede joɗaniɗo fedde gotago windere toon to leydi Mali taw ko ministre mo loni hankiɓe joɗima toon to noksota lamorgo leydi Mauritanie gam yurnitade oɗo saaha mo goni nden ko e kisal ko fate banggue G5 Sahel hakkude mum e Union européenne e heeɓiɓe oɗo saaha mo goni en gam yidde wallidde ko fate banggue ngaalu kam e kaɓirɗe fedde wiitede G5 Sahel Sahara Média ɓe koliti Mohamed Wuld Cheikh El Azwani horejo leydi Mauritanie hanki joɗodima e on joɗaniɗo fedde gotago windere mo ministre mo loni toon to leydi Mali woni Mohamed Saleh Nazefa ɓe dañi joɗodade hanki ɓe jewtidi oɗo saaha ko fate banggue gonangala G5 Sahel kam ministre e nder leydi Mali holto mbadi mum tolni ɗum noon ko ñalawma hanki o to leydi Mauritanie Al Akhbara police anticorruption mo leydi Mauritanie hanki ɓe bismima ɓe tumanoɓe ene dirtini ngaaluji taw ko yoga e jagorɗe biteɗo Mohamed Wuld Abdullah Fattah gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo pétrole kame Birama Wuld Mbareka jagorɗo kalfinaɗo ndema e laamu Aziza ene wonde biteɗo Ahmed Shalima Wuld Ahmed gardinoɗo catala Somaleka tambingal ko fate banggue kuɓam leydi ndi ne wonde biteɗo Mohamed Lamina Wuld Mbayba e ɓeɗo kala woni gorko joom ngaalu ko ɓeɗo hanki jooɗi e yeeso police loskoɓe to leydi Mali ma en gartu ittugol section CEDEAO mo waɗi e leydi Mali ala ko gasi haydara ɗum noon ko caggal nde goto Loke Jonathan woni nelanoɗo CEDEAO toon to leydi Mali nde hooti hanki dañi joddodade e Mohamed Buhari horejo leydi Nigeria on noon dañi yewtidde e horejo leydi Ghana woni Nana Akufo-Addo kam woni hande o gardiɗo catal biyetegal CEDEAO ɓe kolliti ɓoyata maɓe jooɗo jonde maɓe gam yurnitade ɗo saaha mo gonɗen won gueɗe ɓawli e nder leydi Mali ha hande suwa taw labde ɗum noon ko caggal nde toɗɗa horejo leydi kam ene wondi e cukko horejo leydi kam e horejo jagorɗe kono haɗo ɗo gonen jagorɗe suwa taw toɗɗede ɓe kolliti noon won ko ɓawli hen no feewi ko wona ɗum ko ñalawma hanki o kanko horejo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen woni Bandawa o dañi hanki joɗodade e horejo jagorɗe leydi ndi woni Mukhtar Ouwana ene wondi e colonel Assimi Goïta cukko horejo leydi ngam yewtide jaam duumiɗo oɗo saaha mo gonɗen e nden kay kisala nde ɓe mbawata tafde ɗum no artirta ko ɓuuri yawde e nder leydi Mali to Mali keddoren ha joni ma en kaali jillu jagorɗo kalfinaɗo gueɗe hakkude leydi mo leydi Maroc jagorɗo kalfinaɗo mo gueɗe hakkude leydi mo leydi Maroc biteɗo Nasser Buriton kam waɗi jillu mum e nder leydi Mali wa adori noon ko toon to ñordi Sahela gam juurademo Sarif mo Nioro dañi noon joɗodade e Sharif mo Nioro ko wona ɗum ko noon o joɗodima e horejo leydi Mali woni Bandawa o dañi kadi joɗodade e horejo jagorɗo leydi ndi woni Mukhtar Ouwana o dañi joɗodade e Assimi Goïta woni colonel oɗo saaha cukko horejo leydi ndi colonel kadi o wattidi joɗodade e Imam Mahmoud Dicko ɓe dañi toɓɓe kewɗe ɓe jewtiɗi ɓe kolliti Mali e ɗo saaha mo gonɗen leydi Maroc ene fiɓi ɗoftude leydi Mali no feewi ko fate banggue ndenka e jaam duumiɗo worɓe joguitiɓe armeji ko ɓen jani ñalawma hanki o nangue hoore kelewa taw koye nokku transfert d' argent ɗo haalisa neldirte ɗum no waɗi koye Bamako nokku biyeteɗo Malé e nder Bamako yimɓe tata noon gañima hen million ngaji kewɗi nawama hen caggal noon sapeur pompier kame dadiɓe nde gaari tawi kam ko ɓen jeehi bolol mumen gila 1960 woni hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom ha yetti
2020 lewru septembre ha yetti hitande ujunaji ɗiɗi e nogas leydi Mali dañi kene foto wonde nogas e ɗiɗi hoorejo jagorde hen goto ko debbo biyanoɗo Mam Cissé walla mi biteɗo Mam Cissé Mariama wonno hoore jagorde hitande ujunaji ɗiɗi goho hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho woni tan 2011 ha 2012 sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry FNDC eɗen gandi ko mouvement oɗo saha mo gonɗen caliɗo yaadude Alpha Condé oɗo saha biɗo tan koma ƴamta dawal tataɓala gembiɗo gonɗo e ruuma muma jarruba oɗo saha mo gonɗen hanki noon ɓe jippima e booli wadde seppo mabɓe wulgo Diaw Baliye leeɗe Conakry kala hanki guila e banque aji ha e jeereji boutique aji kala guddi wuro maygo kono kadi dadiɓe jalti law gam barde yoga e carrefour aji mawɗi ha Wuli Diaw waɗi hewɓe jaggade kono kadi teskanaɗo jaggade hen ko biyete Oumar Silla ɓuuɗandirede funki Mangui taw ko cuusɗo jeeyaɗo FNDC oɗo saha noon ɓe kolliti kamɓe FNDC on nde accite ko ɓuuri yawde yaccade ko wona ɗum ko noon jagorɗo kalfinaɗo nden ka e kisal leydi ndi holliti ko yalti ko ala no foti wawata umminde ɗernde Alpha Condé udduɗo keerol mum hakkunde leydi Guinée kam leydi Sénégal ngam dawrugol oɗo saha hadde yangara kono ne kadi hakkude makko e Guinée Bissau ngam teskede ɗiɓɓe Guinée naɓe ne keewi e nder leydi Sénégal kam e Guinée Bissau kala ɓe noon so ndenaki jogorani jeeyede e suɓotoɓe hoorejo leydi mumen ɗo tan e 17 lewru dartondu janggondo ko wona ɗum ko noon hoorejo jagoɗo leydi ndi gonnoɗo e meeting muma arc-en-ciel toon to Labé walla mbiyen toon to Fouta Dialo ko toon tigui meeting makko duppa ha ganduɗa waɗi hewɓe gañiɓe hen ko wona ɗum ko otoji makko panoɗi toon to Dalaba ko ɗon tigui jani pittola ha ganduɗa waɗi hewɓe gañiɓe hen meeting makko on ponnoɗo wadde to Dalaba dañani wadde to Côte d'Ivoire jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli wo holliti toon to joɗorde ñiɓirde fedde walla mbiyen catal tammingal ko fate banggue fédération mo foot leydi Côte d'Ivoire ɗum noon tawete koto Treichville mo Abidjan ko toon tigui o dañi joɗade o holliti stade mawɗo boowal inniragal olympique ngal ganduɗa miijino ɗum ko foye boigné wadde ɗum guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi woni 1974 dañi yuɓɓinde ngoɗon miijo ko Alhassane Dramani Ouattara kene wona capanɗe jeegom milliard ko ɗum tigui woni ko waɗa hen taw iwi koye leydi Chine kene wona milliard uji jeetati leydi Côte d'Ivoire dañi wadde hen ñalawma aset paaɗo woni 3 lewru octobre ko nden tigui Alassane Dramani Ouattara hollirta ɓiɓɓe leydi ndi kala oɗon stade olympique mo mahi kene fota nawde ñalawma ɓawo jang ñalawma tan wayin tan 3 octobre ma tawtore kene wona 50.000 neɗɗo woni capanɗe joyyi ujunere neɗɗo ma tawtore catal seni walla mbiyen CEI tambingal ko fate sumgoji ɓe kolliti ɓe gayni windude liste électoral ha laaɓi oɗo saha ɓe kolliti winditi ko kala ko jeeɗiɗi piccal 5 million taw ganduɗa ɓiɓɓe leydi ko ɓen tigui jaltata suɓoyade laamu men ɓe kolliti ɓeydima ke wona 13 piccal 6 e kala temedere to Burkina Faso Romar Christian Kaboré weeɗi dossier ji mum Simon Compaoré jaadiɗo makko on tigui joƴƴini ɗum toon to Séni wonande ko fate banggue candidature makko ƴamgol lefol laamu oɗo saha mo gonɗen candidat ji tati puɗɗima joƴƴinoyde candidature ji mumen to leydi Cameroun konin koɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen taw koye jangu poste mabɓe waɗi ngun jangu noon ko Boko Haram e nokku biteɗo Zelvet ne tawe e nokku biteɗo Mayo Tanga ganduɗa goto gañima hen ɗiɗo mbasen pittali men ɗum noon ko Boko Haram waɗi ngun jangu ne tawe kerol hakkude leydi Cameroun kam e leydi Nigéria to Kenya orol keñata hoorejo leydi Kenya yeehi toon to leydi France ne tawe to Paris laamorgo leydi France yaadi toon e jagorɗe mum jeeyo gam tawtorede jonde ngarɗude ko fate banggue ƴellitgol faggudu hakkude mabɓe banque ji jonde fayidinde no feewi sen jalti Afrique a laaɓi joolam jaɓeri ma en jahatton to Kowet ñalawma hanki o yalti aduna la amir mo Kowet woni Sabah Al Ahmed Al Shabakh jaranoɗo e duuɓi capanɗe 9 kam yalti aduna hanki hol gonnoɗo oɗo henna gorko o wonino jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele hitande ujunere
e temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tati ha yetti hitande ujunnaje ɗiɗi e tati wo suɓa hooreji jagorɗe leydi ndi ha yetti hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegom ko nden parlement suudu sarɗeji leydi kowet toɗɗimo yo wonto taw kadi ganduɗa ko amir mo kowet ɗum noon wo lomti ko musidɗo makko biyeteɗo cheikh sada al abdullah al sabira taw kadi ganduɗa al jabira bannoɗo tan balɗe jeenayyi e laamu caggal noon itta ngam ŋakkugol cellal muɗuma subaka hande o noon lomtimo kanko jaltuɗo aduna hanki o ko biyeteɗo nawaf al ahmed al jabir al shabaha on noon hande ma daro e ɓesguji kowennaɓe kala suuta jungo ma jogor leydi ndi jaam e kisala to États-Unis de Amérique cakkitorɗen kabruji mena débat hakkunde kuccam e kuccam hakkunde Donald Trump kame Joe Biden ɗiɗo gembiɓe ƴamde leffol laamu e nder leydi Amérique ɗum noon ɗum wanno koto nokku biyeteɗo Kelvin Naya en tawi nokku biyeteɗo luhawi jafoɗon ko toon ɗum wanno ngam kuccam e kuccam noon Donald Trump dañi yaltinde konnguɗi ƴagguɗi no feewi no wawno wadde e kala saaha ko wona ɗum ko noon jaydel kewɗi kolliti oɗo saaha Joe Biden kam tigui dañi polgo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji gara nden kikiɗe hande o ɗo yesso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah hira nena